Koowooje bonnooje ngoni bonannda kalluka e remooƃe ngam no ƃuyta bote demal. Puufeteeɗum koowooje conneteeɗum no woodi ceede sanne, nden no saɗi heɓude. Eɗum woodi bonannda e njamu mooɗon e ngu wurdude. Mooɗon ɓikkon beediije ciwɗe e lekki beediihi no mbaawi warude iri koowooje 500 faa e ɓurɗe hallugo e aawre. Nder bidiyo ɗuum eɗon ekkitine no ɗum helirta coomol e naftoraaki comli conndi ɓikkon beediije banii puufeteeɗum finaa-tawa nder gese mooɗon. Faa hen eɗon mbaawi sonnango remooɓe ngam ɓe nafo. Leɗɗe beediije no tawee nokku fuu. Ɓorol ɓikkon majje no koyi. Cuɓtee ɓikkon caamukon, njorkon, ɓendukon, tawaakon e leydi. Ɗomdu ndu teddeeji gram 250 fuu no waɗa litiriiji 5 ɗi puufeteeɗum. Ngattee ɓikkon beediije mooɗon nder sowiiru rooba, nden banjon ndiyam nder majje. Ɗalee ɗe coofa jamɗe lasoye 4. Nguru ɓikkon kon tawee soofi. Ɗum naftoro wowru e unirgal kon uniree seeseese ngam nguru dow ittoo. Riilu ngabbon kon dow tampuwal faa kon njoora, e kon mbaawi waɗude balɗe fadde makkon yoorude. Ngattee ɓikkon beediije njorkon nder wowru mawndu, unire seeseese ngam itton gabbe feere. Kakkiloɗon to gabbe ɗen peccon. Sendu gabbe e haako faro ƴeptude faa yawta balbe, nden banja ko tawa e wowru nder jolloyel. Hendu no haani firna haako ko tedda fuu. Ɗala gabbe caama nder jollooru, ma cuɓtira gabbe ɗen jungo. Ittu haako sai hoddo gabbe tan. Cuɓtee gabbe, adee gabbe boɗeeje, kiɗine daneeje. Ittee faa hen gabbe dunuɗe. Ngattee unirgal unon faa keɓon conndi. No waawi yaare masin unirteeɗum una ɗum. Gabbe ɗe une faa laato conndi. Conndi ɓikkon beediije ceɗire ceɗirgel ngel millimetre ɓolum e pecce 5 ngam hakkita gabbe mawɗe. Conndi ɓikkon beediije no waawi watteego nder coobli hottollo. Ngam mettol somdu sai tefon hottollo jaajirka santimetre laso dow santimetre 10. Juutirka hottollo kan no ɓurta jaajirka junngo debbo seɗɗa. Cewee lefel ngel 2 far juutirka. Nyoote senngooji nannduɗi, piɓee hunnduko somdu. Ete gram 250 ɗe conndi beediije. Ngatton girbal loowon conndi ndin nder somdu hottollo. Piɓiree somdu ndun e lokkungol, ngatton nder leeda deson. Keɓee saakuuru leeda e ŋappirgel senii no woodi. Saakuuru leeda no reena somdu hottollo e fuu ko memata ɗum, maa ko sallitata ɗum. Ndesee coɓli piɓaaɗi nokkuure feewunde yoorunde hano nder sowiiru maɓɓiindu. Fara waɗude puufeteeɗum, adoye somdu tawaandu nder sowiiru, nden ciwondu nder litiriiji 5 ɗi ndiyam. Gaɗa jamɗe laso e 4 ɗe comnul. Ɓiɗɗe somdu ndun ngam keɓon ndiyam beediije ɗuuɗuɗam. Mbanje ndiyam ɗam nder puufoyel safaare puufeteende. Tokke aawre, puufe safaare dow mayre ngam reenunde nde e koowooje kalluɗe. Litiriiji 5 ɗi puufeteeɗum ɗum beediije no mbaawi cawra jayri demal ɗi jaajirka 200-400. Naftoraaki comli ɓikkon beediije no laato ɓeydaari faro deenol awdiiri e koowooje bonnooje. Naftoraaki ɓikkon beediije ngalaa fu gacce dow aawre e koowooje ɗe nafuwe. Ngam beediije no ngoodi tooke e liƴƴi, handaaki ɗe naftore hadde beeli. Ngam to ɗum meemu njamu nyaaki, ɗum naftoro
puufeteeɗum beediije laasara jemma ma fajiri. Gaɗol e connol comli conndi ɓikkon beediije no ɓeyda risku e wuro meɗen. Waɗooɓe comli conndi ɓikkon beediije no connaɗi hakkunde 2023 ɗe seefa. Ceede keɓaaɗe no mballa wuro sanne.